Hanki kadi Bawuri yaltuno. O yaltuno, o wowli. Parce que ɗa anndi toujours ñande mi yaltinno ɗo ɗen piiji ko wowli. Mi inni vraiment on tigi haray sika ɗum ɗo woni tuuta ñanta. Woɓɓe ari ko privé am, ɓe inni lan wo wata mi yennu mo. Wo yo mi critique mo, wata mi yennu mo. Mi inni ɓe mi jaɓi. Mi critiquay mo, mi yennata mo. Mo wowli non huunde, waɗi huunde goo. Haray hannde kadi ɗum ko honno? Jooni haray foy mum ɓay haray haala men kan Allah waɗi ko haala yaajuka. On va chercher des mots, on va utiliser des mots, inchallah rabbi. Jooni si tawi hawri Bawuri wowli, ma goɗɗo goo wowli ko haana, ɓay haray ko mokobaaɓe kadi woni e jentitaade, en waɗay no ɓe wiiri non, en yennata hay gooto. Ɓay si innaama on tigi tuuti ñanti, haray jaka yenni, min hari mi annda, miɗo yaafini, ɓay haray mi annda hari. Si mo innaama tuuti ñanti, min haray, min hari mi sikkaano ko yennoore. Mais ɓay inni ko yennoore, jooni en utilisay d'autres termes. Jooni, haray hanki kadi o wowli moƴƴa non hanki. Hanki kadi o wowli haa o haari. Donc haray non ɗo, kala ko o wowli ɗo ko haana. Kala ko o wowli tawi vraiment hinaa no woniri, en innay tarda. Ɗum ko tarda haray. Voilà. Ta gooto arɗo inna meɗen yenni. Si tawi o feƴƴintini kadi, en wiyay bibi gurdo. Ɗum ɗon haray ko non wonɗen yarde jooni, parce que français je maɓɓe ɗen, y a trop de, comment dirais-je, de mots ɗi ɓe woni e utilisude pour manipulugol en, fii no haalaaji ɗin feƴƴira. Inchallah rabbi, enen kadi pular ngal no yaaji. On va chercher les mots, on va utiliser. Voilà. Jooni haray, on y va. Ma en jentitoɗen ɗo Monsieur Bawuri. Maintenant, par rapport à la question des droits de l'homme. Non, hina oɗo taw. Ko oɗo taw. Et en commençant par une autre que vous avez lâchée parce qu'il y avait beaucoup de questions sur ce qu'ils appellent l'interdiction de sortir du pays. Ah, si vous écoutez tout ce qui se raconte, vous allez avoir chaque jour 10 000 questions. Je n'ai Hari ɓe posi mo question ji buy. Si ɓe ari o question ɗo, ɓe inni mo hari question ngo no woodi. Ko yimɓe woni e wiide hari déjà fii ko haɗano ɗon yaltugol e leydi ndin kon. O inni wo kanko Bawuri wo sa jentitike ko yimɓe wowlata. Ɓay haray ko journaliste jo, wo ay ɓay 10 000 questions poseteeɗi. Ɓay haray ko yimɓe ɓe wowlata kon fof ko fenaande. Voilà. Haray noon, wata on yejjitu, mi anndintina on, ko CNRD wanno décret. Décret ɓe waɗuno. Ɓe inni on décret ɗon, wo ko interdiction yo ministre ɓe ɓen fop yaltu ɗon e le 31 décembre. C'est-à-dire ko kamɓe, ko Mamadi Doumbouya wanno on décret ɗon. Hiwɗen en fop meɗen décret on. Donc ɓe inni sina exceptionnellement mo ɓe autorisé yo yaltu, on tigi yaltata. Donc haray kanko noon o inni noon wo sa jewtike ko yimɓe fof woni e wolde, haray vraiment a heɓay 10 000 questions. Awa haray monsieur Ba Wuri tarda. Voilà, may. N'ai jamais été interdit de sortir du territoire national. Wo ha hannde o haɗaaka yaltugol e territoire national o. Mon refus de prendre des vacances, c'était à la fin de l'année. Wo ko fin d'année. Fin décembre. Vous savez, traditionnellement, les uns et les autres ont besoin de souffler pour se réoxygéner et pour être en mesure d'être beaucoup plus efficace. Et comme vous le savez. Oui, donc on dit normalement, traditionnellement, c'est-à-dire, wo haray toujours ɗon anndi kamɓe golloɓe, kamɓe, voilà, kamɓe ministre ɓe ɓen, ma golloɓe, wiyen tun golloɓe, c'est-à-dire haray mo ɓe no faala ƴettugol vacances ji, voilà, ko fin d'année ji. Donc haray fii heɓugol oxygène kadi, ara hara kadi wonay plus fort, voilà. Oui, j'ai eu l'honneur et le privilège d'avoir un second petit-fils. Wa, o heɓi honneur on, wo heɓugol taaniraawo ɗimmo. D'aller voir mon petit-fils. Tawi ko yawgol hiida e taaniraawo makko on. Ko ɗum ari e hakkil makko. J'ai changé d'avis. Wo après noon, O change avis. Parce que la situation qui prévalait, avec tout ce qu'on entendait à gauche et à droite, il y avait même un de vos confrères qui s'appelle Abdoulatif Gawal, qui se complaît à raconter des tas de choses. Wo ko o changuno avis yawgol ndaaroya taaniraawo makko on. Kanko non, ko woni ɗo, ɗo Bawuri, o waawaali wowlude ko fii honɗum o changani avis. Parce que ɗon anndi en fof, o yawno ko aéroport, ɓe yilti mo. Kanko non ɗo, o inni wo ɗum waɗaali. Tarda. Donc, an Bawuri, hiɗa anndi ko changement avis ko parce que a yiltaama, ɓe autorisaali ma ya yaltu. Wo kanko ko refus vacances ɓe waɗani mo. C'est-à-dire ko vacances o faalno ƴettude, ɓe refusé. Ɗum no hersini. Ɗum no hersini yo wiyeteeɗo premier ministre, yo innu no yewde voyage, ara haa ko aéroport ɓe yiltoo mo, o daro, ɓe lannditoo mo quelques mois après, ko honno ɗum ɗon feƴƴiri, ara ko yo daro, o inna wondema kanko ko vacances o ƴettunoo, ko ɗum ɓe sali. Ɓe refusan mo vacances ji ɗi. Ɗum hersinaaki. Min, honno telande, min hinaa mi ministre. Mais si mi ƴetta e vacances, si mi lanndike vacances ji ɗin fii yewgol ndaaroya taaniraawo on. Mais ɗum ko avec plaisir. Ɗum ko plaisir. C'est-à-dire responsable, c'est-à-dire chef ɓe amen ɓen ko plaisir, ko plaisir ɓe jonnirta men ɗin congé ji ɗon. Yewgol ndaara taaniraawo mo. Hiɗa jibinana. Bo, c'est-à-dire bo ɓiɗɗo ma no heɓi ɓiɗɗo. Taaniraawo ma. C'est-à-dire yewgol ndaaroya on ɗon. Ɓe inna ma wondema hiɗa refusana ɗum ɗon. An premier ministre, hiɗa refusana yewgol argol ɗo ɗen France, ndaara taaniraawo ma. An daroɗa e yeddugol sifa ɗum ɗon. Inna ko congé ji ɓe refusan ma. On anndi, si on innaama ko bandi wonduɗon, ko bandi wonɗon gollidude, on yedday. Kono onon tigi ɗon yewtude. Mahen tun. Inchallahu Rabbi, ça va aller. Par-ci, par-là, comme quoi il y avait d'autres programmes qui étaient attendus et que je partais pour ne plus revenir. Mais heureusement que je n'étais pas parti. Parce que sinon, ça allait encore leur donner du grain à moudre. Ay non ɗo, wo hari journaliste jo goo mo Gaawal. Mi anndaa ko honno Abdul Latif, mi anndaa. Wo hari on inni yalti wowli piiji buy. Inni hari Bawuri si yalti no artata. E piiji buy o wowli. Wo kanko non Bawuri ɗo non o wowli ɗo ko nin soyta. Nde yewtere ɗo. Hi, Allahu Akbar. Wo kono banni o yahaano. On anndi ɗo, o yejjiti fewndo ko o fokkiti ɗon, hari on tuma, on anndi oya massacre no waɗi Zérékoré. On anndi hari ɓe yimɓe mayɓe Zérékoré fof, hari ɗum ɗon no feƴƴi. Ɓen ko le 1er décembre. Jooni non ɗo ko fin décembre, hari mo fokkiti fii wata o yiltito. Jooni non ɗo, o yeddi fof. O inni non ɗo wondema, wo banni o yahaano, parce que hari no jonni yimɓe ɓen ko wowla. On anndi, haray non ɗo, ko wiɗaa ɗo, ko non banni yiltitinoɗaa, banni a yahaano, a wowlaali ɗo goonga. Nde yewtere ɗo kadi, ko ya anndu, c'est gardé pour toi. Parce que si tawi hawri men inni, si men inni on tigi tuuti, men yenni on tigi, men innata on tigi tuuti. Ko men innay tun jooni on tigi men marani mo. Men watta ɗon tarda. Donc, ce sont des rumeurs qui ne sont pas fondées et dans un certain sens, lorsque j'ai vu tout le faisceau de rumeurs par la suite, ah, j'ai dit heureusement que je ne suis pas parti parce qu'ils avaient préparé quelque chose. Yee, wo banno yahaano, hari meɗen prépari goɗɗum. O yayoyi. Le combat politique dans ce pays se fait maintenant à travers des réseaux sociaux. Il y a des gens. Jente mo ɗo non. Wo jooni combat politique on, wo koko réseaux sociaux wona waɗeede. Wo no woodi yimɓe, c'est-à-dire jentite mo. Qui ont des journalistes, entre guillemets, mercenaires. Jogiiɓe journaliste ɓe, entre guillemets. De manière régulière, conforter des positions de C'est-à-dire, wo no woodi yimɓe, ɗum ko woni wiide ko opposition on no jogii journaliste ɓe, ɗum ko sifa amen woni wiide journaliste ɓe, entre guillemets, wo hiɓe entretenude men. E Bawuri ɗo, a falji ɗo. Si tawi a sikki wondema menen ko men wonaaɓe yoɓeede, wallahi tu te trompes. Tu te trompes, mais beaucoup. Parce que menen o conviction mo men jogii ɗo, ɗum wala coggu, wala mo. Nous ne sommes pas des prostituées politiques. Nous avons des convictions. Bawuri, Wallahi, tu te trompes, mais à gogo. Si tawi a sikki wondema menen ko men wona ɓe yoɓeede fii immagol ɗo ɗen wowlani, menen ko men responsable ɓe. Menen ko Lagine men woni défendude. Ce n'est pas une personne. Menen Sellu, min par exemple, ka an on, ko Sellu mi woni e défendre. Sellu non ko min hatongini e makko. Sifa an fof no andi ko kamɓe hatongini e Sellu. Parce que kanko, laawol makko ngol, ko ngol laawol menen men faala rewde. Hina laawi mon ɗin. Tura woña ɓoyla. Non, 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 non. Tarda, mahin. Certains alimenter des rumeurs qui déstabilisent, qui ne sont fondées sur absolument rien du tout. Voilà. Wo ko menen, meɗen alimentude rumeur ji ko fondaaki e nokku. Ɗum ko menen ɓe o inni journaliste opposition o. C'est-à-dire meɗen alimentude rumeur ji ɗi fondaaki e nokku. Menen ko men woni e wolde kon fof ko ono, c'est vrai ko ko wonɗon waɗde. Rien n'a été inventé ici. Rien. C'est-à-dire, massacre on, ko onon organise tournoi Mamadi Doumbouya. Ɗum ko menen inventi ɗum. Ka ko menen naɓi on Nzérékoré. Ka ko menen naadi jama Wingi fof e stade wona ɗo e réformede hay o gaynaali. Ko menen naadi plus de 500 personnes dans un stade mo anndanɗa hoore ma ni ko issue de secours. C'est-à-dire o ala issue de secours. Ko baafal gootal woodi. C'est-à-dire manque de responsabilité ji gouvernement o fof ƴetton ɗum waɗon e hoore opposition. Fii tun wondema onon hiɗon faala hannde laamu. Allons-y. D'ailleurs, même à l'heure actuelle, il y a une rumeur qui prospère. No déjà fewndo ni ɓe jogi, meɗen jogi kadi rumeur. Veut coûte que coûte qu'il y ait un premier ministre issu de la région pour qu'il y ait un soutien conditionné à la candidature éventuelle du président de la République. Wo fewndo kadi menen journaliste ɓe opposition o meɗen wiide wondema ko il faut un premier ministre, c'est-à-dire jeyaɗo e région ngo pour soutenir, fii soutenugol Mamadi Doumbouya. Voilà. Je pense que les gens doivent aussi avancer dans la réflexion. O sikki jama on no doit avancude e réflexion. Nous n'allons pas organiser les assises nationales. Nous n'allons pas demander à tirer les leçons du passé pour revenir à chaque fois avec les mêmes mécanismes. C'est-à-dire wo kamɓe ɓe organisali assise ji national ɗin. Kamɓe ɓe moƴƴintini hakkunde Guinée en fof, han. Ɓeeɗo kamɓe ɓe gaynino. Bawuri, kamɓe wo ɓe waɗino assise national, ɓe yewtino jama Lagine en fof nantondirino. Ko teddungal e mon, jente moƴƴa, bi bugurdu. Manteau du moins, pour dire, ah, il faut tel pour telle région pour soutenir. Ça, c'est le monde de monsieur Alpha Condé. Et monsieur Alpha Condé n'est plus le président de la République. Wo wiigol wondema ko il faut jeyaɗo e o région ɗo fi wongol premier ministre fi soutenugol président o ni. Wo ɗum ko e ngurdan Alpha Condé nun. Ɗum ina fewndo ɗo ko Mamadi Doumbouya laami. Donc hina ɗum ɗin piiji ɗon ko ɓe feƴƴan ɗin. Yo yimɓe ɓen avance quoi. Andi ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo fof no wowlede wondema Bawuri ɓe ittay mo, ɓe waɗa ton ɗen sosojo. Jeyaɗo Baskot, ko ɗum o woni e wiide ɗo, wo ko menen woni e fomantude on rumeur ɗon. Ma en tun laaɓay. Donc, il faut que les gens changent de mindset. Le changement de paradigme, ce n'est pas une chose évidente. Les gens vivent dans le passé tout en étant physiquement dans le présent. Et ce qui fait qu'ils sont en arrière-plan. Changeons de paradigme. Le général Mamadi Doumbouya, lorsqu'il a pris sa responsabilité le 5 septembre 2021, il n'a pas demandé la permission de qui que ce soit. Wo ko yimɓe ɓen change mentalité ji mum ɗi. No haɓɓiti wuura e 2025, hara kadi koye ngurdan ko feƴƴuno kon wuurata. Ɗo ko opposition on woni e ɓarindaade. Wo ko yimɓe ɓen change, opposition on change. Wo Mamadi Doumbouya, fewndo yaata le 5 septembre, o ƴetta laamu ngun, o waynaaki e gooto. Effectivement, ɓay an hiɗa hooli Mamadi Doumbouya yawno waynaaki e gooto, ƴetti laamu ngun. Jooni, ɓay o ƴetti laamino ɗon, ko honto o naɓi mo? Boy, ɓay an a inni wondema o waynanooki e gooto. Voilà. So o waynanooki e gooto, mo dono tun ƴettude lanɗo mo o ittoyi on, o jogitoo mo ton, mais hara o naɓiraali mo e nokku. Hara o yahaali o yiidi hay gooto. Mais ɓay o ƴetti mo ton, ko homɓe o yawnoo o yiidi? Mi lanndike ma Bawuri. Sinaa ɗum mi inna ma tarda. Oui ou non? Donc, et le processus politique engagé est un processus politique qui était